Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moniro bindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yupo e Sénégal e aduna foof ha o mboroso o holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal weltare min dañi kadi artude huccide moɗon e plateau meɗen roɓɓindu meɗen jayndele hayso tawi banam gorko Amadou Moussa suwata o arde kono noon almudo makko mo ganduɗa ne waɗa ligguey o no hannirta ni nan ɗo dari woni Moussa Nia baba Moussa Nia hono mbaɗɗa ɓinguel Maysat Ndiaye mi yewninima kono tigui no mbiɗa ni en jewni ceerno ha ko wona seeɗa ñago tak ndew artata oɗon diwo mo gonɗa kadi ko rendo fulɓe wowti ɗum no hannirta ni on diwo continande ɗum e oɗon aadi mo gonɗa Pindi TV fiɓidiri ɗum e aadi walla mbiyen leñol pulago foof walla mbiyen ganduɗa ko yiɗɓe Pindi TV on revue de titre Aissata Ndiaye ko weltare tigui ganduɗa ko yitudemo ɗo sport noon tigui Moussa Nia anne ala ko bonnuɗa hen ko ɓuri tengtude hande ko ɗon tigui jaynekoɓe leydi Sénégal garti e ndun yoolayru to to ganduɗa ko place mo Malika ene wayno hayso tawi won yitonoɓe ha joni ne jokki ganduɗa ko ɗeɗon gosle ɓe ganduɗa kay ko ɓen yooliɓe koma ɗum ko Aissata Ndiaye ɓe garti e ngun jillu hooreji leydi e banggue rewo leydi Sénégal so wiyama noon ko diwan me Podor walla mbiyen région de Saint-Louis kam région de Matam ɓe garti hen no hannirta ni ngun jillu président Macky Sall noon tigui Jayndele Soleil udditidama noon tigui nden gendire nde ari ganduɗa koye ngun jillu hooreji leydi Macky Sall ko kongi on gorko Macky Amadou Boudi walla mbiyama Macky Coumba Thimbo ko ɗi noon kongi ma ko tiɗi woni ganduɗa koɓe gardini e gardigu ndeɗo jayni ɓe mbi ko le contrat de confiance entre nous se poursuit ko Macky Sall tigui haali ɗum wonde ganduɗa ko yidde hoolare ɗe ɓiɓɓe fulɓe kokkunomo walla mbiyenna ngo rendo Fouta tigui hokkunomo nden hoolare ha joni en jokki ɗi kongi ɗi suuti hanki to e nder reedu Fouta walla mbiyen ɗi suuti faade ganduɗa ko ɓesgu futankoɓe ha joni noon jeynenkoɓe le soleil mbi ko carte sanitaire mo ganduɗa ko banggue cellal leydi ganduɗa ko diwan mo Matam ɓe yidimo no hannirta ni saabu e oɗo saaha ɓeydama kina tolno 2 milliards kono kay ɓe cuuti kongi e oɗon eco musée mo ganduɗa darnaɗo to Agnam Godo ko ma ɗum ko Aissata Ndiaye jeynenkoɓe le soleil garti e on déminage ganduɗa ko yiya laamu leydi Sénégal walla mbiyen dediɓe leydi ndi enen jokki ha joni haɓade ɓen roɓe layɓe to Casamance MFDC ganduɗa ko yiya o ganduɗa ko mouvement des forces démocratique du Casamance et déminage oɗon ha joni de laamu leydi Sénégal nene jokki jakkodirde e ɓeɗon roɓe laaɓe to Casamance noon tigui Diayndelas ko addi Diayndelas ari koye natal makko kanko hooreji leydi Macky Sall ɓe mbi ko porton triomphe au Fouta ene wayno tigui ha joni mo jokki ganduɗa ko nguɗon jillu to nder reedu Fouta ɓe mbi ko Farba Ngom e Macky Sall kawi kandima mbi ko l'hypothèse Farba Ngom to Agnam mo ganduɗa kay ko hôpital oɗon mo hooreji leydi uddit ɗum e ñalawma hannde ko hôpital mon mo imaɗo e ganduɗa koye koppereje milliard uji ɗiɗi e koppereje men CFA ɓe gaari e on gorko mo Bokke Dialluɓe maire mo commune Bokke Dialluɓe kono kadi jagorɗo finance mo leydi Sénégal wiyete ko Abdoulaye Daouda Diallo garti oɗon tronçon ganduɗa ko lawol ummade Bokke Dialluɓe faade Labgar koye nder ferlo tigui tawate ene wayno de ngol ɗon lawol Aissata Ndiaye e wiidi jeynenkoɓe las ko 7 milliards koppereje men CFA woni ko hoore lendi waɗi beele ngol ɗon lawol darawno hannirta ni ɓe garti e ndun yolaru ma garti ene ɓuura tentude nder jayndeje ɓe garti e oɗon université Sine Saloum taweteɗo to Kaolack université El Hadji Ibrahima Niass ganduɗa étudiant ji tellima e ngol ɗon bollol e oɗon route national 1 gam kay doppude seppude hollude tigui hofgo juuɗe mabɓe wasde ɓe weltare ko hunde tigui ganduɗa ko yiya koɓe diganno laamu leydi Sénégal eɗen podoje ganduɗa kay ko gueɗe ɗe ganduɗa haaɓe ngakkira ɗum ɗin étudiant ji taweteɗe e nder ngal duɗal jaabi ha terkingal Kaolack Jayndi quotidien le quotidien ɓe mbi ko tournée économique nguɗon jillu faggudu ngu ganduɗa kay hoore leydi waɗi ɗum e nder reedu Fouta ɓe mbi hay so tawi ne wuuli ene wayno de hoore leydi ne jokki nguɗon jillu kono kay ne jokki weltare inauguration hakkude inauguration e pose première pierre fawde tufere adaneyre e discours aji politique ɗi waɗi toon ene wayno noon e nder ndeɗo jayde le quotidien ene tawi hen kongi no mbiɗen ni on jagorɗo boña Abdoulaye Daouda Diallo o ko Podor n'a pas de doléance Macky sera accueilli en Guidjilon par Sada Ndiaye on tigui ganduɗa ko gardiɗo walla mbiyenna maire mo Guidjilon ko kañum tigui jogori jaɓade hoorejo leydi ndi e nder ngoɗon wuuro Guidjilon ɗo ganduɗa kay hoore leydi ne jiidano hannirta ni e ɗeɗon tigui leeɗe en garta tigui ganduɗa koye oɗon gorko mo Bokke Dialluɓe o wi ko Podor ala caɗele banggue yo bangga
ma hore lendi be bisme ton kono kay ma jabbe no hartini dum ne tawi nder ndo jande opération de ratissage ay sen gaydo biden jonnoni to Casamance ena wayno de lamuri di Sénégal ene jokki habaade be non tiagal tigi ndebe puusibe habe tacci ngol don kerol Guinée Bissau ha jon non lamu nguyde jokki habaade be non robelabe mbele jam de duumido arta to Casamance be ngatti odon mairie alhali mairie mo Dakar le choix de Diouf Sara e alun doye divise les lebu hakkunde pol ndala be don worbe dide be ganda ndia ko leñol gotol woni lebuji ha jonde ne jokki be don worbe dide en jokkiri habde mbele de ardade ndi mairie di Dakar sen jaya dum woni ko tawte nder jayne majjambal jagne subaka talata jayde les échos ari koy bedo no yolinobe toto nganda ko Malika be mbi encore des noyades dans la banlieue ena wayno de ha joni jokiya be don yitama dido nganda kay ya woni yitabe toto plasmo gadday so wiyama gadday non koy geje way tigi tawte goddo yita koto plasmo Malibu ena wayno goddo tigi koto cité magistrat kanyum tigi woni tawabe ton ben tigi ngoni nayobe nganda kay ko yitabe jeenobe tigi e be don no yolinobe plasmo Malika be don yolibe tigi esen yan tawen sukabe to hosbe taw kay ko élevage goto yara ko duubi sappo neya goddo ko duubi ya sappo jeegom kono kadi en jaahen cuglel ngel ganda yarta ko duubi sappo dide be don yolibe receveur ganda ko bis on ko duubi nogas yarata be don tigi ngoni yolibe wala ben tigi woni yitabe odo saha be garti non ala haali ganda ko Abdoulaye Daoud Diallo e Farba Ngom be kolliti kambe jaanen ko be les échos be mbi ko déroule le tapis rouge pour Macky Sall ko jabbungal pattam le mi wala kono kay ko bismade hodo nendi e wiide dum Macky Sall a ari to gowda kono kadi ari to jeyda woni dengal don jabbungal jokkungal to ganda ko diwan mo Podor kamé diwan mo Matam dum de ko hanki tigi wonno be bi ko Farba Ngom démontre à nouveau sa force dans le Fouta ena wayno hanki anyama hayto tuttuda hebata sabude kewendi yimbe arbe ganda kay ya wala ben be Farba Ngom yaltini fofde yo jabbu Macky Sall bele mo hollita dole mako no potiri e karon landa politique kono dole mako APR dole mako e nder reedu Fouta kan woni tawta ke nder hela tatabo de jani lesiko jani Vox Populi be ko noyade l'horreur en chiffre en wayno tigi o sappo tato woni yolibe jetato jitama tawni ciere pitare mumen njoyo ben ngoni kayya dandabe taw kayya ganda ko yitabe ene celli ala tigi ko hebi dumen toto gadday kam Malibu dum ko hakkunde nyalawma ganda ko ale do don dewi altinanki ben tigi woni yolibe ton to geje waya wadi ko capantato e nayo victime to ko nyumen kare ko yolibe sappo jetato woni wasbe en pitare mumen dum ko hakkunde sappo joyi lewru mars ay san gaye e hanki sappo ne lewru juin odon intervalle leydi Sénégal yolirama wala mbena yarama ko fotni taw fof en ambasi pitel mo ko dedo digge wala mbena dido plazuji han wayno ha jonnon be garti ganda kayya ko dedo no gure de ganda hore lendi rewi ton hay so tawi ganduda kayya won weltini be mon kon kayya won hollube metter mum dum ne tawe der dedo jayde Vox Pop be bi ko les risques sur la grande côte selon les maîtres nageurs en wayno ben be ganduda tigi ko renobe ganda ko pola maji leydi Sénégal be tuti kongi hollide tigi ganda ko ben yinotobe yo gartita gilay mo no feyi wala benna ene jogi tigi to puri hadde be tuti kongi kan en tawe der hello tatabo de jayde Vox Populi la koy phénoménal de Macky Sall dans le fief de Farba Ngom ngal jabungal patam lami wala en tawe der dedo jayde Vox Populi o subaka jayde enquête Koloski les chiffres de la mort be ngarte tigi ko ganda ko ndunu yo la to Malika Malibu kam e gadday hay joni de be mbi ko ne jokki yilede ben wasbe pitali mo en ko de kay ne jokki yilede ben be ganda ko yolibe hay so tawi ganda ko bilan on tongama ganda ko jeedi do ha jetato wasbe pitali mo en hando de ko jenayo tigi wonbe ganduda tigi mbasi pitali mo en e ndudo no yolaydo to place mo Malibu to Malika ne wonno non ay sen jaye widi bedo janenkobe tonto Malika odon place ko dentité no fewi sabu tigi ngol wona gadono ganda ko suka ben basoto no pitali mo en dum woni ko be garti en be garti odon inauguration ganda ko en série affrontement entre Fouta Tampi et FDS ene wano de odon mouvement mo ganda ko darido hollide metti mo en odon tournée économique hollide président kam beltaki ko ngima ben tawe der hello jeego mo de jeyne enquête Fouta Tampi odon mouvement FDS taw ko jagganbe hoore lendiya hala hakkunde mo en sawtinde do jeyde hello jeego mataw en odon ganda ko opération de ratissage mo kala den nane ene wani de ko natal on soldara en jogi fetel wala bien AK47 en hucindire dido robelaji to Casamance dum dene tawe der jeyde enquête
jayne l'observateur ko wi jaynenkoɓe l'observateur futur média ɓe Aissata Ndiaye mbayli ko sawru mbaggu garti koye gonka en bamulle walla mbiyenna guenale leydi Sénégal tenti tigui lamorgo ngo Diali Diop Sangomar e wiide mabɓe tigui le silence bruyant des cimetières en wayno to Pikine Thiawlen Jokkul kame Dangu kañumen kala ɗeɗon guenale Aissata Ndiaye e oɗo saaha koko kewi tep woni sababu tigui woni hen so gari tigui wirnude mayɓe mumen en jogo caɗele holto mbaɗata ɗumen ene wayno de ko pellital ngal ganduɗa ko laamu leydi Sénégal foti ƴettude e wiide ɓe hayso tawi ganduɗa ko yoofa ɗum heɓan ɗum e duuɓi paaɗi tigui ene wawi ɗum ɗon teske toon ɓe mbi ko hakkude Dakar e Rufisque ɗiɗon bamulleji foof walla mbenɗen guenale foof koko kewi e oɗo saaha ɓe garti noon e ɓeɗon yooliɓe natte mumen ɓe noon sukaɓe heccuɓe ganduɗa ko mbasi pital mumen toto Malika sawtiti nde jayde Youssou Ndour hello jeegomo ha jeeli ɗum a taw hen kaɗon haala ɓe garti e oɗon mo ganduɗa ko visite mo président Macky Sall walla mbiyen tournée économique mo waɗi toto Matam ene wayno de ɓe garti on hôpital mo Farba Ngom kono kayya ɗiɗon guelewɗi ɗiɗon baali kono kay ɗiɗon beeyiya ɗi ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo bismirima ɗum kono teddirima ɗum hoore leydi Macky Sall uddide hello tataɓo nde jayde Futurs Médias ma taw hen kaɗon ha nde libération rewi hen libération hay kañumne de wayli ko sawru mbaggu ay dorde alhaali goɗɗo woni alhaali mo ganduɗa ko oɗon gorko wiyiteɗo Mor Dieng mo ganduɗa ko fawama la junggo to bowallaɗe ngal Blaise Diagne ɗum ko o sûreté nationale mo leydi sûreté urbaine mo leydi Sénégal kañumen tigui faye makko junggo ene wayno de oɗon gorko yinno ko dogde faade toto lamorgo leydi Côte d'Ivoire hono Abidjan gam kay yaddata e oɗon alhaali ɗiɗon kalisaji ɗi ñaami taw foof en de ko opérateur ganduɗa kay ko économique dilloɓe fannu ndema kono kay ƴettuɓe jawɗole mon mbaɗɓe hen taw ɓe ganduɗa kañumen tigui mbaɗinen investir kono de oɗon gorko Mor Dieng ñaamiɗen koppereji kala ɗi maari e ganduɗa koye milliard uji ɗiɗi piccalla 56 ko foof e koppereji CFA ɗe ganduɗa kayya ko nawani ɗiɗon opérateur uji koye losko yañgo noon exclusive woni ko jaynekoɓe libération mbaɗi oɗo gorko ene wayno oɗo saaha Aissata Ndiaye omo tawe juuɗe ɓe ganduɗa ko dadeɓe leydi Sénégal ko bénéfice noon mo ganduɗa ko 50% woni ko nawani ɗiɗon opérateur uji kañumen kala kalis mo mbanno hen hay buɗɗi de ruttinaki ɗumen gam gartam ɗum ko wiyete bénéfice kanen tawe nder ndeɗo jayne kono jaynekoɓe libération cangui ngun jillu hoore leydiya toto leydi diwan mo Saint-Louis comme région de Matam e tawi nder nde jayde libération ɗo subaka jayde stade coftal balli uddata damal stade no mbiɗuɗa ni ko kañum uddata damal ɓe gaari koye natal les bleus natal ganduɗa ko Antoine Griezmann kamme Karim Benzema wondude oɗon no suko Bobo Jom Jaman woni Kylian Mbappé natal tigui ganduɗa ko on équipe mo Allemagne wondude ko Müller kamɓe Toni Kroos e on gardien patamlemi gardien mo Bayern Munich kono gardien équipe ngendi o mo Allemagne wiyete ko Emmanuel Neuer ene wondude potel hakkude France et Allemagne ɓe mbi ko choc des titans ene wonde tigui ko potital mantinigal cabbangal no fewi kono amma ɗum Aissata Ndiaye ɓe gaari e natal la Pulga dismo Argentine kono kayya dismo FC Barcelone woni Lionel Messi ene wayno tigui ngal potel mabɓe hanki jamma e Chili ene wayno de Argentine heɓani fartange folde woni sababu ɓe mbi ko l'Argentine manque son entrée en liste ɗum woni ko tawte nder ndeɗo jayne kono kay ɓe gaari e alhaali ganduɗa ko ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko fettoɓe leydi Sénégal attaquant ji ɗi tigui Natal Famara Diédhiou kame on gorko Boulaye Dia nata mumen tawe ɗo qu'arrive-t-il aux attaquants des Pointes de Lyon ɓen ɓe ganduɗa kayya ko pawama pottinte mantide kono kayya Aissata Ndiaye donki yiide walla mbiyenan donki dillinde ɗenon gaccule ɗum woni ko tawete nder ndeɗo jayde stade e oɗo subaka Aissata Ndiaye no mbiruɗa ni ko ɗo tigui guddirten walla mbiyana ɗum woni ko tawete kele gadane jaydeji leydi Sénégal e talata 15 lewru juin 2021 eyyi kay Moussa Nia ko noon tigui ɗum uddi roɓindu jaydeji meɗen en batta sona uddide eɓɓore wonde woni banggal fait divers walla gueɗe rendo hande noon kaleten ko yolayru ƴewtinago ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ndin yolayru noon nawi sukaɓe hewɓe ko sukaɓe ganduɗa guilay duuɓi 12 Moussa Nia ina anda ɓen ko sukaɓe fayi dow ɗum noon muusi hewɓe jiitama won hen ɓe ganda ha joni nana jiile kono noon ha joni kadi maayo ngo nana yaltina sukaɓe woɗɓe ɗum ɗon noon ɓe sene
gummo galleji mumen mbiyata ko yahoɓe janggoyde so jippima école aji mumen walla ni mbasa yaade école paya toon to maaje kadɗe to ha adda ɗeɗo caɗele Moussa Nia hawnima ko noon tigui hawnima Aissata Ndiaye nder lewru woturu leydi Sénégal walla minen nder place uji en teskima sappo e jeetato wasde ɗumen pitari mon wadde no mbiɗa ni responsabilité o nane jinnaɓe saabu hande ayno ɗumen weeɓani so ɓiɗɗo ma waynori mama fay ko école walla fay ko banggue goɗɗo an a jogata ko miijo gonɗa koto gueƴti fayya enen jii no ganduɗa ko place uji leydi Sénégal no ɓollitno yimɓete ko hunde ganduɗa ko phénoméne so tawi ganduɗa ko o gasano ha laaɓi ko hunde wayrunode yeere saabu nden aɗa yiyano ganduɗa ko waɗa des sensibilisation e nder téléji e fof yo yimɓe ndeno saabu vacances ari donc no koye oɗo tumo tigui jojji ganduɗa ko hirjinde koye oɗo tumo tigui jojji wadde sensibilisé saabu ganduɗa ko hedde école uddude ganduɗa ko heewani walla mbiyen ganduɗa ko école uddi par ce que élève aji nene composition wadde mbiyen ɗiɗon vacances uji aroji e gueɗe mbaɗe noon yoɓe ndento no fewi no fewi no fewi place uji nanɗo e leydi Sénégal ko place uji baɗɗi redoutable ene jeeya hen on mo Malika ko wari hay goto wawa limde oɗon mo Malibu ko wari hay goto wawa limde donc nak Aissata Ndiaye ko rentade en joji wadde lancé appel ɓeɗon jinnaɓe ganduɗa ko ndeɓe ndenata ɓeɗon suhaɓe no fewi no fewi no fewi saabu gueeƴo ala ganduɗa ko goral gueeƴo ganduɗa ko suhaɓe darta hande ko mare heure mare danse walla gueeƴo ne finna walla gueɗe mbaɗe noon te ene jeeya hen kadi ganduɗa Aissata Ndiaye ɓuuri hulɓinade sahaji so yeehi ha futuro yoni ɓeɗon ɓe ganduɗa ko renoɓe jaaha laabi moon goppitaɓe gueeƴo wadde mbiyen ko ɗon ɓuuri hulɓinade min ko ɗon noon tigui Moussa Nia ƴeewa diwan mo Malika Malibu e toon to ganduɗa kañum woni Gaddaye no woni toon to diwan mo Guédiawaye ko ganduɗa moɗɗata koko heewi oɗo saaha rawane ɗo min daari min e Amadou Moussa kadi koni kadi fuɗɗorino nden tawi ine fuɗɗi woppitede tan wiyede yete joni nde couvre feu o woppita seeɗa tan ko nden plage uji maaje ɗe kadi puɗɗi kadi moɗɗe kono noon wonto ganduɗa so yettima ɗon Moussa Nia ma responsabilité kadi laamu ngu foti darade hen saabu kadi jewde sukaɓe leydi ma maaje ina moɗa ɗumen ni kadi welani ko plage uji ganduɗa koko haaɗa yo limite waɗe barriére uji waɗe ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni dadiɓe darne ɗon saabu yete ko wiyete cukalel anda Allah kono ne andi loocol kono noon so ko way noon darnama mataw tan ko waynima usto e nder leydi meɗen Sénégal saabu ko sukaɓe leydi meɗen ko sukaɓe ganduɗa ko jibinaɓe e galleji sukaɓe ganduɗa hande bandiraɓe mumen nani gonde mette ɗe ganduɗa ɗo kalata ɗum Moussa Nia muusi no fewi cukalel widema mi yeehi école ha guiɗiraɓe mum garta mbima kaari yoolima ne muuse ɓerde vraiment ko bettere mawɗo tigui en ñaaguima ganduɗa ko ɓeɗon jinnaɓe yoɓe mbattu haqqillaji no fewi hen nden ko kufdin ko faade ɓeɗon sukaɓe sikki ala jomum no wawi jeyade gueeƴ ganduɗa kay ko waɗa promené ƴetta air taw ganduɗa ko yinaki ha yetto certain niveau ji wadde mbiyanɗa wadde copié wone gueɗe donc nak Aissata Ndiaye konngol ruttima ma eɗen mbiyaɓe tigui yo hirjini jokki saabu vacance o fanima ni rawane no mbiɗa ni on darima ɗo kirjin noon darima ɗo kalɗon en hikkadi ko wayni watti eɗen ñagora yo haɗan ɗo ɓesgu Sénégal yo ganduɗa kay ko oɗo musiba yo ha ɗo ɓeɗon ɓe ganduɗa Allah hokkaɓe yirede jinnamaɓe paye mabɓe ganduɗa hay so tawi ganduɗa koɓe gardani pitali jinnamoɓe keeɓa fattangue tigui jimde mabɓe desnaɓe walla mbiyanna ganduɗa kadi ko duttinaɓe e jomuɓe taw kay jomum anda yanani ɓiyum ko ɗo sifori Aissata Ndiaye en duwnima kamɓe kala noon tigui yo Allah jappa duwaw kono noon en guddata tawa en jarnani yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe e duwawuji mabɓe e saaha foof Moussa Nia duwanade Aissata Ndiaye yo Allah artir ɗum e plateau yo Allah hokku ɗum jaam Amadou Moussa ɗum noon yo Allah jaaɓi duwa moon kono noon jokke duwawuji ɗiɗon saabu ɗiɗon duwawuji ko ɗum min sohli minen daratoɓe plateau ji saabu weeɓani ɗum noon jokke duwanade tan banam gorko Amadou Moussa na arta ɗo Allah hokka ɗum jaam arta ɗo e plateau o baɗono nenam ɗo mo ganduɗa ko nenam mo ganduɗa ne wiye lenam lelɗo si ne woni toon to Mantala Joli e kanko Fama Diop ne woni toon to diwan mo Espagne Doura Karimatullah Diallo ɓen fo jejjita
bandiraɓeka e omo ganduɗa woni Alassane somi limi mi juumat saabu saaha fof Moussa Nia aɓen nodda aɓen jiilo numéro ma e andude ko gonɗa e kadi duwanadema ɓeɗon Moussa Nia ala jobdi mumen ko tan minen darotoɓe plateau ji min ngala jobdi yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe Moussa Nia saabu ko kamɓe min dawanta kamɓe min kirdanta ɗum wonno komin gaddanno ne roɓindu jayndeli moɗon ko tottude won aadi so janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wondunoy banum gorko Moussa Nia heɗanno ene banggal caméra o ko Amadou Touré e wondude Ndeye Fatou Massaly.